أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. nden yewtere bandiraɓe heɓe darti yen mbaɗɗum ene jaa hen kawmen Aliou Ba ene jaa Ɓokki Jawe imam Tidiane Sy ene jaa Thilogne musidɗo men ceerno Ibrahima Libani Hachim Ly ene jaa kañumne Thilogne cubbalo Alaji Seydou Nour woni ceerno Mama Guel Sarr ene jaa to e Diagne e ceerno Ibrahima Kane vraiment kamɓe koɓe weltiɓe ɓe mbi ɗum ɗo yen mbatta ɗum kadi e fulfulde mi ɓuura famde tawde en mbaɗi ɗum e anglais e mbaɗi ɗum kadi e arabe woni ko mbiɗen ɗo ko tan ko mindiɗen ɗo ko gueɗe tan jeeɗiɗi ɗe ganduɗa Qur'ana ne sifi ɓeɗo jeeɗiɗo Allah ne sifiɓe koɓe naataɓe aljanna nula kadi aɗa rentinen gueɗe jeeɗiɗi woni sabil mubiqat pulago kadi fulɓe gari nde mbaɗi harmeji jeeɗiɗi karmini gueɗe jeeɗiɗi te gueɗe jeeɗiɗe ɓe karmini ɗe ene tawe ɗo ko nulaɗo ko wi yo woppe ashirku billah woni asabu mubiqat kadi ene tawe kadi ga kadi ɓe ganduɗa ko jeeɗiɗo ɓe Allah sifi naatoɓe aljanna ay shuruɗu dukhul firdaws al ala sharɗeji naade aljanna woni firdaws jeeya koye aljannaji ɓurɗi towɗi ɓurɗi mawnude ko Allah wi ko qad aflaha al mu'minun malama gomninɗo Allah al imani billah gomnin Allah ayi o wi kadi alladhina hum fi salatihim khashi'un ɓen ɓe ganduɗa e juuluji mumen ko hulɓe Allah waɗi firti neɗɗo ne juula to juulungo hulani Allah kono ɓe ganduɗa ko ɓe juulungo ene kuli hen Allah ɓen koye jiya woni ɗimmowo tati walladhina hum anillahi muridun ɓen ganduɗa ko lundiɓe ko woppuɓe kala ko fate cagarte fami kala ko fate kecce hen koɓe woppiɓe ɗum koɓe ɗurniɓe ɗum kadi walladhina hum lizakati fa'ilun ɓen ittoɓe asakal e kadi walladhina hum li furujihim hafizun ɓen renɓe koye mumen woni gorko woni debbo waɗata ko boni ɓen ko hen jeeya woni joyyi jeegom walladhina hum li amanati wa ahdihim raun e ɓen ɓe pirtata aadi ɓe jamfatako a fami ɓen kadi hen jeeya jeegom jeeɗi noon walladhina hum ala salawatihim hafizun e ɓen renoɓe julɗele mumen julɗele joyɗe Allah farde mumen e ko waɗa ɗum ha timma a fami a wi ulayka ɓeɗo jeeɗi ɗo humul warisum ɓeɗo woni rontoɓe oɗo nokku biyeteɗo firdaws alladhina yarisuna firdaws moɓe dontu oɗo aljanna biyeteɗo firdaws kadi hum fiha khalidun koɓe nawtoɓe toon koɓe ɓooyoɓe toon inchallah wala yo Allah waɗen hen nulaɗa kadi ari kañum ali sallallahu alayhi wa sallam o ƴeewi bakru jeeɗiɗi o wi ɗum ɗo dal ko bakru jeeɗi julɗo fof yo rento ay o sifi o wi ene jaa hen goho ɓe mbimo qalu ya rasulallahi wama hunna ko holɗin o wiya shirku billah ay shirku billah woni ndewa goɗɗo mo wona Allah ñagoɗa goɗɗo mo wona Allah ɗaminɗa goɗɗo mo wona Allah ay ga wadumi ko almuminu billah e jaago sihru mbiɗew moƴƴani wa qatlu nafsi allati harrama llahu illa bil haqq e warde fittani ɗo Allah har ganda ko Allah wi ko oton ɗo ware sowona taw kay gonga wa aklu riba e ñamde riba moƴƴani interest wa aklu mal yetim e ñawde jawdal yetim al yetimeɓe ko ɓe jinna mumen canki kelli faka ene woppuni min hunde ñama ɗum goram ɗum kadi ko bakru jeeɗi jeeya wata walli yawma zahf e dogde ñaɗa wolde jamfora ay wa qasful muhsanati muminati al ghafila e tumde rewɓe julɓe saŋiɓe debbo tan mo waɗani haydara tan tuuma ɗum kala mum ko boni ha yimɓe gumɗinto wodat ɗum ɗo koye bakru jeeɗiɗi jeeya muttafaqun alayhi harmi jeeɗiɗi woni ɗiɗo min kulata so wona Allah ayi yo min kulata so wona Allah hawriti e kadi e qad aflahal mu'minun sa gumnini Allah ayi ɗo ko min kulata so wona Allah poɗɗa tan hulde ko Allah ɗo kadi sabil mubiqat ashirku billah woni firti so tawi a huuli Allah tan a waɗata shirk ayi min hujjata ayi o wi kadi min kanata min jinata min pirtata aadi kadi min jamfatako min taƴata endal jeegom kadi min ɗawata kono ɓeɗon kañumen ne hol miɗe mbi min kulata Allah holto pamaten kamɓene ɗum kadi ene noddi tawhid ɗo ɓe mbiyata buuɗal gueno woni nangue woni achamsu woni nangue faami ɓe mbi buuɗal gueno ƴellitima e binde yo jaam ñallu ha ɗo cinsiɗe ma kaaɗi ɓesu e jawdi ina saro e ladde yo yitara maɗen ça veut dire ɓe gandi ko Allah tan wawi aynude ko Allah tan wawi rende ɓe kalfini koye maɓe jawdi maɓe Allah buuɗal gueno ngal woni nangue ngue Allah tagui ganda ƴellitima Allah noon mbaɗo ƴellide nangue to nangue way mawnude ni e so jalbi to yettoto to oɗo tan poɗɗen halfinde koye men ayi ɗum ɗo ne jeeya ɗum ɗo wadde firti ko jiɗɗen andude gueɗe jeeɗiɗe te gueɗe jeeɗiɗi kadi nane ni hay defte ko waɗi ɓuurano ata defte gadiɗe ɗe koyne linjil koyne zabour koyne toon hay toon ma yiton gueɗe jeeɗiɗe ɓe kaala sifa jeeɗiɗi kono diine l'islam kañumne kadi ko gueɗe jeeɗiɗi kadi pulago ngu kadi ari kadi harmini ɗeɗo gueɗe jeeɗiɗi eyyi ɗum ɗon firti ko julɓe hay ɓe wonani julɓe hayni ɓe wona fulɓe yo bitten ganden ɗeɗo gueɗe jeeɗiɗi ene jeeya sifaji Allah ɗo Allah sifato mi tagui asmanuji jeeɗiɗi mi tagui leyɗele jeeɗiɗi ayi gueɗe ba sa yi makka gueɗe kewɗe aɗa waɗa ko gueɗe jeeɗiɗi nulaɗo ne wiya so tawi a golli gueɗel gotel moƴƴol maɓe ɗum gueɗe jeeɗiɗi konngol jeeɗiɓe ngol kamɓe fof ɓe kawri hen ayi ɗo jeeɗiɗo natoɓe aljanna ɓe kadi nulaɗo kadi wi sabil mubiqat pulaw kadi ari kadi kañumne harmini gueɗe jeeɗiɗi ɗum ɗo ko hunde ganduɗa ina poti ɗum hittude ganden ɗum
fami ha ñan wonde men gar gede tan fof kadi cinnodiren ɗum ƴetten kono fof powɗe ɗum koye comparaison woni al muqarana woni yerodirde ƴeewen nde wonno sa yerodiri hunde ma won ko ñamɓoɗani ko heewi ɓe mbi comparaison et paraison mais il y a toujours une valeur pédagogique a fami al muqarana laysat sahiha lakin hunaka qiyam tarbawiyya hatta qiyam استراتيجيه كو مسيبو سي مون سيدي نور جات والصلاه